ko faayi haa ndu
Harouna Diallo min ki dum ben min kebi min kedi mo kabaruji di terbandi won bandab yibbe natirde kali telefono wata ko ko non ala wor gondo e wogole sona dum tan gol firtoto e ko dum wadi ma wonbe datti yon joni a dum kone kadi ma en jottu yewtere wonde jon joni do insha Allah taala heddi mo babbin yewtere ne bele bandirabe hankan jokke goddum sabu en dippi en goten fof haali en haade men da en ngandi ko yaate en me jon joni ma en dutto e yimbe fof sabu wara kalden so Allah jabi insha Allah taala e bismillah mawdo jon joni mi arte ma do Harouna Mama Diallo insha Allah taala bandirabe teddu sehilabe goto mon fof hettama goto mon fof yiyande mum kadi wadi fayida do fande mum de e jofande bi berdam de fof e de ko goto kono non dubbe le nen dem koddi en nokku goto kala nyamande o e nyawi ena gasa heddibe hay sanno nyawani de nyawani ma gando holno safrote wala kadi ma kala ni be holno joomi ba dangi de sabuji men ne foka en pay hande nyawli nyum gol ko haasidagal no al no nira sallallahu alaihi wasallam ni ko haasidi honota kala do jiida haasidi won non yaar ko bergel ne suma yaar ko gite mum ene lemo yor ko ko woni adda ko wodi e ko wodani nyamata hara wulata moja baa kon dini mar koy lepte warat kon koy fiede wala koy tampinede wonon haasidi Allah wadir ko nyaw sabra ala fon rewata de kadi so tay bernde woni haasiderde ne woni haasidi ala la wa rewde aduna ha bernde de Allah sellar ko ngangu e ngangu ne wayi waylati ne anjit ne do wadi ko haasidi on sellata way kono wiide neddo kangal ene wayi safrede sella kono neddo kangado jafodon ene wayi safrede sella kono puido so tawi neddo gibina puido tam do puido ala safrato ndega non
kaadi e haasidaagal no kaangal e ma nawe kam arta wonte yimɓe hay sanno saha saha ne wayna ene waɗa ko wayni yimɓe on kam andi tan kañum kam woni ɗum rewde e kaadi e gañone ko noon so tawi a fotti ɗum a moƴƴini ɗum nelaɗo sallallah sallam winoma o wi ko jokko e on taƴiɗoɗoma ko gañom awa so tawi a jokkimo e mum kala ko o wima aɗa deƴƴi aɗa jabri allah kala sa dañi aɗa rok kala ko o bonninan haajuma ala hen ñande fo aɗa waɗanamo aɗa teddinamo aɗa tawamo nokku aɗa salminamo kala ko addi an haajuma ala hen so ɓo wattatema haasidi o haasidi o wona goɗɗuɗoma haasidi ne wawi wonde mo jiiduɗa yumma ene wawi wonde mo jiiɗuɗa baaba ene wawi wonde mo ene wawi wonde mo koɗɗuɗa e wuuro ene wawi wonde lamɗo wuuro moon ene wawi wonde elmani wuuro moon ene wawi wonde ceernoon ene wawi wonde galo wuuro moon te haagal faaki tan basal faaki tanne kadi e dañal faaki kadi e gandal faaki kadi e daraja gonɗo dow dow ene wawi haasidade gon less ewa ceerno wawi haasidade humam tawa tan ala ko jogui sowona jalo mum e jambere mum ene soppani fewni galle mum ne ñamane yara e kono o jogo e makko haasidagal kaa jogora kanko goɗɗo wona gañgo ɗum ɗo ko haasidagal tan haasidagal tan o fotani wadi ni o fotani dañji ɗum o fotani dañje kalasal moƴƴal mbagal noon on gaddi ɗo moon fo hollude so tawino musidɗo meɗen aljuma ndiaye wiiri ni ɓe batti wiide ko kaari kay ala mo heƴƴi hande wuuro kaari kay ko ni wayi oto makko o kay o meɗani yiɗɗoen e ma wood bi bamma ko min ganduno ko cekke waɗanno baabo min ganduno alano ko ñaami ƴeewe tan aduna fraysereyi walla aide hande yimɓe ɓe mbayini puɗɗima fuyde ɓe puɗɗima aade mum ala ko yaari noon so wona haadidagal ardani e wuuɗujiɓe hay goto ardani e jawdi hay goto ardani e naggue hay goto ardani e kanŋe goɗo men foof ko ene buuma ene buumi ma ko hurano e dow hurta fiya hellone kadi ha wawi dillude gumbol mum taƴa rokka endu ene waɗa e nder gembe ene taaro hen ene yaa hen goppi mum yummum walla ɗum guilaɗo alano haqqille caggal juutde balɗe kay ha heeɓo yaaɗo heeɓi ɗo deke noon hunde addaren jatingol konngol nde waɗi hay hunde o addani nde wartane kadi hunde trai hay sanno noon allah rokkimo arsugaji arsugaji ɗi keyine ardaɗi gaari ganene nder o mahi kuɓeje o dañi avion ŋaji o dañi galleji o dañi rew o dañi ɓesmu o dañi kala teddule ewa ɗum kowawaade fo so mono so gaño o wonno so haasiɗo o wonno so lamɗo so cinano so galo ɗum ɗo fo ittata nawsorta abdi berketake beta kanŋe laltirtake o nawata ɓurimétre uji jeegom hay ɗum ni ko bagui tan danejo wonata wonata hay ɓalejo hay sanno bagam boɗejo yiɗo wawata ndege noon oɗon kam ne anda garɗo ɓolo hota tan ko ɓolo ɗonɓe ɗo ɓe ko ɓeɗon dontata ñama piyalla cakonoma hen heddi noon so tawi neɗɗo noon allah addi ɗum e aduna waɗi ɗum ha siɗi tan ewa guite mum gonta muɓɓo ɓerde mum wonta ɗano on foftu koye sañune kadi woni hay sanno ɗo daari ene juuɗo ɗo jiyata ɓerde mum ne sok sokta ko sok soktada e haasidagal e aduna ko fewjata eko bonnata ko ɓurani ko atti haqqille e faati o ma janggo faati ha gayna tawa tinani haasidagal ngal tawa wonmo mijoto ma jaggo e kopi jiite ni onwaɗi jamɗon ma almamin sujja tawa kayimni heddin daari saabu haasidagal haasidagal moƴƴani yo allah dandu yimɓe haasidagal haasidi gonɗo e nder qur'an isa hasata gonɗo e nder qurandi yiɓe anduɓe lasaraɗo so haasidi o limamo o hawrata ko temedde tati e sappo e tati ɗum ɗo noon firti aw annabaɓe ellanoɓe rokkanoɓe defi koɓe temed tato e sappo e tato goto foof haasidagal adda fawa e dow muɗum gardo tan jafoɗe de ko micro uddoto woddi mo adnam haasidi ɗuɗo tampin ɗum yeyai e muɗum eyyi ko ɗum ɗo noon woni haasidi o so tawi a calcule ɗum haara ko temed tato e sappo e tati firti ko temed tato e sappo e tato ɓurɗo bonɗe e aduna e haasidagal ɓeɗo goten fo nelmo e nelaɗo heddi noon wonno allah haali wuuro kadi woni ene wurde o wi wuuro foof ene woodi ñeeo